ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cuɓlela nabbaji carngale cibeje peru lawila joɓɓe tiggere sire tiggere yene tohomaji a siwi jammele nawela kon waktu yoni ha to samba kole ene tawe sinthio fisa to bawla babaɓe kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗaɓɓiri hoorejo suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal lulde nden lulde ɗon ko alhamisa paaɗo yeeso sarɗiyankoɓe ngam firtude ɗiɗo hen cate ɗiɗi catala wonande conseil économique et social environnemental kame ota conseil des collectivités territoriales ɗeɗo cate ɗiɗi e nder leydi sénégal to leydi mauritanie hoorejo jaggoɗo leydi espagne fuɗɗima jillu mum e nder leydi mauritanie ngun jillu noon ko jillu golle kame cehilagal oɗo saaha yidde uddude corti soroɓe ngam faade toon to espagne ma en kettoye kabruji men musidɗo men haali abouba to leydi mali konin koɓe leydi mali ɓe kolliti fiyande wulde jawde ɓe mbaɗi toon to tine jowatina ɓe nderguiti toon pikopaji ɗiɗi ene jolni matériel uji kewɗi taw ko matériel uji guerre ɓe kollitiɓe ɓe mbari ɓe ɓen kay jiya koye tuarek en woni rebel en wonani sukaɓe to leydi guine konakiri hanki yagara satti no fewi ɗum ko ɓen dognoɓe autoji taxi ji motoji kalde natani hofgo juuɗe kaldigal hakkude mabɓe laamu ngo hanki ala ko gasiɓe noddi hofgo juuɗe autoji ɓutte togosi kala ha capantate go a lewru fanudo kabruji men mara en ha to niger burkina faso côte d'ivoire ma en jaa to libéria rdc congo soudan ma en jaa ndiolam jaberi jaadine musidɗo men alhassana oumar mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama ñang ɓuurandirede boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laabaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seydani memi kala ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laabaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jiyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona ceerno jibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kame lasrari kala ceerno jibisi bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude jano barogal mo seydani memi gonduɗo e humre gila to dañal ete dewle ha e kayitaji kala ceerno jibisi ko bittuɗo leɗɗe ha heɓen kollaɓi omo jogui leɗɗe ɗe o witti yadata koye gawri ndemiri ɗen leɗɗe noon sa yari ɗum tan ene yaltinayma rafiji kewɗi sa waɗi no wiiri ni henna ceerno jibisi ene jogui leɗɗe bittaɗe wiyete ko muuɗa hirda sa muuƴima tan a yitoto hoore maɗa on joguiɗo caɗele gorago walla ni debbo joguiɗo caɗele reedu e caɗele musallaji kala ceerno jibisi hande o holto tawete wo tawete koto kay hayɗi to leegal biyetegal kebbe woɗɗani lawol faade luksayba gorgola sara école kesso mo kebbe ɗo henna ɗon ceerno jibisi tawete juɓɓudi golle ceerno jibisi wonande an ƴewanteɗo listihar jokkodirta koye makko indema inde nene maɗa so tawi koye mauritanie ko ujunere ugoya so tawi koye leyɗele goɗɗe ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗu on saaha noon wo haalanma haajuma ha elle ma wi ko onon gonduno jamma e ñalawma kala so tawi noon ko numéro makko orange money walla ni wave mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko whatsapp e appel kala ha mbawa heddemo jokkodira e ceerno jibisi mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko noksoɗa ene toon base makko ene tawi toon musidɗo makko miñi ko kumpitiɗo leɗɗe biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon mbatta ko 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e dow men dañen hen jaam kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe talata nogase jeeɗiɗi jeetaɓuro hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba Diaynde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nogase jeeɗiɗi lewru uta hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati ha yetti nogase jeeɗiɗi lewru uta hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi woni hitande ko musidɗo men giɗo men sehil men wonande ceerno Ahmadou Ishaga Kebe mo ganduɗa ko correspondant Diaynde mon Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yalti aduna toon to Ziguinchor wiroya toon to mbabto e dow inde khalifa galle o ceerno Mamadou Kebe ceerno Ahmadou Kebe kame miñumen kala e dendagal ɓesgu o kala e dendagal sukaɓe makko kanko ceerno Ahmadou Ishaga Kebe kono ne kadi e suddiɓe makko eɗe nelda duwawa ha hande eɗe neldamo duwawa nde jomiraɗo ɓeydantamo nema e moƴƴere to aljanna illiyina saabu golle makko battinɗe mantiniɗe moƴƴeɗe o acce leydi hen tiiɗi ñalawma kala mo ojoji makko keɗaka to banggue wasiyaji e wajuji faade e moƴƴere e yimɓeɓe o nanni e diine l'islam toon to Guinée Bissau Conakry Gambie ha toon to Casamance kala Diaynde mon Weltare TV weltare ɓeɓe fulen wiya tan ha nden wonde yewede dande musidɗo men Ahmadou Ishaga Kebe ɗo e dumuna garaw ma on kettoyo sawtuwol makko e nder Diaynde mon Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe so tawi jomiraɗo haaji jeehatena ko ha toon to cuuɗi men ndulumaji demɓe enɗam kan hanɓe enɗam sarɓe enɗam babaɓe enɗam ndulumaji kala oɗo sahani heeɓi mawninde ñalawma moɓe iniri ziyara taw kadi ko ceerno Alpha Amadou Siré Kane mo ganduɗa ko gando waliyo moƴƴo on noon kewɗo waɗanede kala hitande hikka noon waɗata ko 31 duɗo henna lewru Mamadou annabi o sallllahu alayhi wa sallam ma yimɓe mbasiye ma yimɓe mbaaje ko fate moƴƴere maɓe ciftine ko woni enɗam holko woni lasli enɗam holno enɗam foti nanguirede neɗɗo moƴƴo holno jogori wade ma duwoji mbaɗe hen ha tenti noon tanaji jiyaɗi e nder aduna kala e dow inde ceerno Alpha Djibril Kane woni hande gando galle o kono ne kadi ceerno Alpha An kono ne kadi almami Juma wuro ngo ceerno Siradia An ene wondi kadi ceerno Mouhamadou Siradia Deme kañumne ko gando jangguinowo ɗon e wuuro he kada kadi keptinaɗo e wuuro ngo no feewi kono ne kadi ceerno Amadou Kadjetela Kane jinnaɗo men tedduɗo kono ne kadi ceerno Abou Mayo kame baba Sada Aissata Kune kan e dendagal ndulumaji kala jahatena ko ha toon to nabbaji siwola nabbaji tana muslo baɗɗo toon subaka hanki o ɗum ko caggal kanlan jolnunoka ko ene tolno e 13 neɗɗo e wiide settiɓe tawaɓe taw kadi kamɓe kala ɓe paano ko guese lorgo maaro ko toon ɓe paano kan laana noon ndi ha nder ka duƴƴi koye potoji wonande o pont gonnoɗo e fewnede ken tolno hande duuɓi ɗiɗi gasani teni kadi feccinani gasde nde tawno pont hay potoji mum gasani taw ko ɗon fongo laana ka duƴƴi kan laana noon ka yaari banggue ɗen gandi maayo ngo hande o ene waɗi teere no feewi kan laana wattidi ko yiwde dañi noon faabaɓe hen kene tolno e yimɓe jeetato mbawi yaltude e ɗam ndiyam yimɓe jeeyo e wiyede wonande ande ne keddi e ɗam ndiyam ɗum ko caggal nde awoɓe cuɓilela mbawi jippade e laaɗi men muti mbaɗi ɓoggi e caɓe kala jiitani hawre sapeur pompier mo Wourossogui wawi yettade e gardegol commanda François Ndiaye ɓenne kadi mbawi mudde hen mbaɗi hen ko mbawi caggal no dartini jiilaw ngo gam hollide oɗo saaha ɗoɓe jiiliɗo kala ala koɓe jiiti hen haɗo ɗo gonɗen en keɓani taw ko laaɓi beele ɓe hen majjuɓe hen ɓe jiitama walla ala ɓurɗo famɗude o ko duuɓi 11 ɓurɗo hewde duuɓi o ko duuɓi 41 haɗo hen ɓe cuwa taw yiitede ko wona ɗum ko noon kanko commanda taw kadi komo 54e wonande o holliti yimɓeɓe omo wasiyoɓe tan nde ɓe mbaɗata zileji mabɓe nde tawno sa waɗi zile a joole laana hayso laana ka yiwi ma dañ sababu humbudema mbawa faabede law nde taw eɗen gandi maaje men ɗe aɗa jogui nokkuji tan ɗo yolɓitima toon beele yalta ko caɗele woni hen koye leɗɗe ɓittoto e gueɗe goɗɗe kala ɗe mbiya tan yo jomiraɗo hollit tawne wuura kono kadi oɗo saaha mo gonɗen Diaynde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne renda sunare e dendagal nabbaji naaɓe kala keddotoɗen koye diwan Matam
to matama nawela oɗo saha gonaɗo wonande kulhuli jogaɗi kay ko ɗiɗo hen calli jogorɗi hewde ndiyam no feewi wonande matam nawel ha fayanma demmankani balɗuɗi diƴƴi kala oɗo saha ko kulhuli association woni garde d'association régionale to banggue chef de village uji taweteɗe diwan matam kala woni Aboubacry Ndaw holliti ɗum holliti oɗo saabi eri laamu ngu nde wawata yacinde golle taw kadi ko lawol dande maayo nde tawno so tawi diƴƴe ɗe keewi dow e maayo ngo kala ma won sattede mawde no feewi faade to Wourossogui faade Matam faade hay banggueji goɗɗi kala nde tawno toonne kadi hewɓe so jukima toon soɗo yiiɗi jibinde walla yiiɗi ade hôpital walla dañi haaju goɗɗo ma won saɗede mawɗe no feewi aɓe ndentiniɓe tan ƴergol ngoɗon maayo ɗon ɗo toɓoli jokki jippade kono kadi ngon maayo ɗo jokki dogde warango a muɗum paaɗen koye pont Jammela sa wi Matam aɗa fayi Jammela aɗa fayi Tiggere yene mo Siré kono ne kadi ha toon to tohomaji siwi kala ha to Thiofol ko caɗele mawɗe no feewi wonande o pont teskaɗo hande o wonande kay waɗi gudde teni kadi ko nattuɗo sirde ni holnade wonande adjoint préfet o holliti ɓe kadi kala ko fate autoji ɓutti rewde ɗon sonata ko motoje saretaji hay autoji koye fuɗi seeɗa kono ko wona ɗum ko wayno Tiggere en faade lawol Matam ko diƴƴe ɓole so wona laana so wona taw ko jaltowo lawol jordi faade banggue tohomaji walla faade banggue wudduru ko nden tan woni mbawata yaltude oɗon enclavement kamɓe kala ɓe ñaagui ha tenti noon joom wuuro Jammela wonande kay oɗo hen ponde fewnite ha tenti noon e lawol dande maayo ngol nde wawata fewnede ha ɓuura waɗande yimɓeɓe gartam moƴƴam no feewi paɗen ko toon to Bakel wonande directeur régional wonande directeur taw kadi ganduɗa ko régional ko fate banggue Sayeda woni Assane Ba waɗi jillu mum toon to kolongal noon ko nokku remru ken toon e hectare uji kewɗi no feewi ko kañumen nanni toon diƴƴe kewɗe taw kadi ko maaro remetno hen o holliti o yii ɗeɗo hen caɗele tene kadi o faami ɗe caɗele ma o wullito laamu ngu beele kadi ɓe balle kono kadi ɓe keeɓino gullitali ko fati colli e pooli ene tampiniɓe so yi ha remru ndu fuɗɗima moƴƴude ɗen gueɗe kala ha tentino ndiɗo yuulayru arndu ari kadi ko bonnude ɗeɗo hen guese ɗe ganduɗa ko yakare ɗaminade ko guura woni ɗon kono ɗo saaha gonaɗo ko caɗele mawɗe a gonti hen paɗen koto fallemma goɗo hen maayo ƴergo haaro kiccaɗele guese kiidira e galleji kiidira kala nde tawno hikka wuuro kiidira ɓe ndemiri koto banggue maayo to ngoɗo saaha mo gone remru mabɓe kala koko yooli ko wona ɗum ko noon wonande jaagoɗɗo min Birama Souley Dioba yaltini décret hanke o holliti kala ko fati e ɓeena rokkaɓe licence yo jiilo ngaaluji cuuɗiɗi e nder leydi ha tenti to mayel fallemma kala mum koko dartinte ko ɓuuri yawde e yaccade beele jogade nden kay kisala taaride ngolɗo hen cangol ngol ɓe mbiyata rivide gauze taw koye mayela fallema holliti ɗum ko on jaagoɗɗo beele nokku o ene wona jam e kisala keddotoɗen koyeɗen caɗele toon to nokku biyeteɗo taw kadi ganduɗa ko wuuritengo Samba Kolo ene tawi nder commune Sinthiou Fissa e région de Tambacounda to beele waɗɗani mum no feewi cangol babaɓe ko caɗele mawɗe wonani ngoɗo hen no wuuro wiyetego Samba Kolo mo ene yalta toon kala ko caɗele debbo ɓesɗo jibinowo ñawɗo e goɗɗum kala ko caɗele kalde ndungu ari ko caɗele kala ko wawi wonde ko caɗele mawɗe no feewi finoɓe toon ɓe aɓe gullito laamu ngu ɗon ɗo ɓe kolliri maire mabɓe waɗi hen ko wawi kono ande ala ko gasi kettoɗen koye sawtu walla Abdoulaye Hamidou Camara goto e ɓesgu wuuro ngo ene wullitono caɗele wuuro ngo caɗele ɓe guuri oɗo saaha a gonaɗo. Assalamu alaikum commune Abdoulaye Hamidou Camara to Samba Kolo commune de Sinthiou Fissa région Tambacounda département de Bakel arrondissement de Bélé e ko mi salminano tan e yidde hollidde laamu ngu miɗen ñaaji ballal e oɗo poma men laawol Samba Kolo immade Samba Kolo faade babaɓe ha kiidira ha gudiri ngolɗon laawol pom nen ɗo so sere babaɓe ɗo min mbaddi e pom e hamin tampi min donki yo feew alhamdulillah miɗen jogui maire bakkiliɗo tinniɗo ganduɗo haaju mum daraniɗo kadi commune mum
kanko hoore makko waɗi tout moyen kono ɗo fewni fof fitan fof fusat so fusi tan min darima han ɗum silta ala ko natata ala ko yaltata miɗen ñaaji hen ballal surtout ministre des financier o on miɗen jiɗi o darano min miɗen ñaajimo ballal e koye laamu ɓadigu min fof miɗen ñaaji hen ballal yo Allah ballo min ha oɗo pom wawa femde oɗo pom noon omo wonde pom goɗɗo on ko ngon wuuro woni ko caggal wuuro amen ɗo ko Jogula ɓenne kadi ngol ko ɗengi ngol so heewi ko semaine yontere ngol udditta so neɗɗo sellani ko probléme so tawi ko kewi ko probléme hay koɓe ñaami so gasi ko probléme paray samma kolo ko noon par ce que somin jaltani min jeeyi kiidirma min jeeyi gudiri min keɓata komin ñaami bon ngollol ɗiɗon calluɗiɗi miɗen jiiɗi waɗanede feere beele ɗi mbawa fewnede par ce que ɗi pewnaka so pomuji ɗi pewnaka pamon minen koye caɗele bonɗe min goni miɗen ñaagui hen miɗen jakori hen kadi maire amen darima hen darde hattude darde waddi hen kala ko ganduɗa ne foti waɗe o waɗi hen donc noon min jiiɗi wullitade dow pour mbawon heɗɗitade maire amen haw wawa fewnande min lawol amen ngol miɗen ñaagui Allah miɗen ñaagui premier ministre des financiers pour bawro daranade affaire liggeyaji ko wayno e nder région ngaji he miɗen ñaagui ballal commune de Sédhiou Fissel e Samba Kolo lawol mabɓe ngol yo Allah ballon min hangol wawa fewde pom gonɗo sere babaɓe ɗo ko on min cohli o fewna miɗen cohli par ce que ko ɗon woni natirde amen ko ɗon woni yaltirde amen Jogula kadi ko ɗengi so yaltani ɓe mbawa yettade wuuro amen goni saka wiide kani ha kiidira te ɗiɗo laabi siɗi pewani minen ala fotto min jaltirta miɗen ñaagui Allah noon miɗen ñaagui premier ministre Sénégal o miɗen ñaaguimo yo wallu min e ballal ha ɗiɗo laabi mbawa fewde e wondandema jakoraɗo leydi ndi woni Diomaye Faye miɗen ñaagui Allah miɗen ñaagui kala gonɗo e nder Sénégal so ɓurtuɗo min doole miɗen ñaagui hen ballal surtout laamu ngu miɗen ñaagui premier ministre o ministre des financier de liggey o miɗen ñaagui ballal no feewi miɗen ñaagori Allah miɗen pawe dow koye mon yo ballu min ha min mbawa yaltude komin mayɓe de miɗen ñaagui ballal miɗen jiiɗi wallede golɗo oɗo cangol gongol sere babaɓe beele ngol itte ngol fewne pomo hitande foof maire amen fewnan tomuji ɗiɗo so fewni tan ɗi bonan fewnat tan bona o waddi hen o wi ko joni noon miɗen gulliti premier ministre des financier o miɗen ñaagui Allah miɗen ñaaguimo yo darono min ɗum ɗo wawa iwde ɗeɗo caɗele beele miɗen mbawa iwde mumen o walla min kadi e oɗo poste amen santé beele mo heewa doole min mbawa safrade hen par ce que miɗen jogui guureji ma fodde 5 ma 6 koye nder poste santé he de cawrete te ɗeɗo kadi foof so ɗiɗo canji pewani ɗi mbawa yettade wuuro ngo ɗum noon wonno koye sawtol Abdoulaye Hamidou Camara goto e jibinande wonande wuuro ngo to Samba Kolo ne tawi nder commune Sédhiou Fissa caɗele mawɗe goni toon to banggue suudu safara ala haydara jangde nde aɓe jogui hen caɗele mawɗe no fewi to banggue école aji to banggue laabi tentigol cangol babaɓe so tawi heewi ko caɗele mawɗe wonandeɓe hay goto natata hay goto yaltata aɓe eri ballal faade e laamu ngu nde wawata walludeɓe beele oɗo saaha ɓe giwayi nduɗo juukayru nduɓe juuki walla ɗo hen enclavement bonɗo moɓe goni e dow muɗuma sen giwi e oɗon fannu payeten ko toon to Kafountine e nder ɗeɗo hen balɗe tan hanki hecci hanki laaɗe tati jooli toon Kafountine noon koye nder région mo Ziguinchor ɗum ko laaɗe awoɓe yimɓe tato mbasi en pittali men goto majji koye tufde awo ɗon ɗo Kafountine ɗo wi APS horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗaɓɓiri gardiɗo suudu sarɗiji no leydi Sénégal woni Amadou Mame Diop nde lulinta ɓen sarɗiyankoɓe lulnde ñande nogas e jeenayyi alhamisa paɗoɗo hen toon to suudu sarɗiji leydi ndi yiddemo ko nawde toon kuulala ngam firtude wona ɗeɗo hen cate ɗiɗi ɗe ganduɗa ko catal ngal ganduɗa ko conseil économique social et environnemental ittude ɗum ngal Abdoulaye Daouda Diallo ardi gongal ngal noon ko ota conseil de collectivité territoriale ngal ganduɗa ko Aminata Mbengue Ndiaye ardi ɗum ko wona ɗum ko noon Benno Bokk Yakar sarɗiyankoɓe mum noddi kikiɗo ɗo hande batu keñoraɗo ngam yurnitade ko jeeyi sababu hoorejo leydi ndi wona kañum jogui kewendi
toon to sursarɗeji leydi ndi tene kadi nder campagne mum holliti ma derguiɗɗe ɗo hen cetteɗe ganduɗa aɗe ñaama milliard uji taw kadi koye koppereje ngaalu leydi ndi maggal 2024 bila police holliti jaggi 427 taw kadi ɓen kala nangaɓe hen 110 mbaɗa defere ɓendina kaso woni hen nanguira ko guyka ɓeɓe drogue ɓeɓe goɗɗum e goɗɗum kala kene fotto wonde 4,331 policier woni ko nawa Mbacké Diourbel gadda toon mbeɗa tambade ndenka e kisala kene wona 358 oto woni ko nawa fourrière taw kadi ɗin otoji ala hen kala ko dewi lawola funtiji wurde tan ko wiyete momanagala jeeyi sabaɓe ɗe hen tato mbiyama teɓɓe nawama to tribunal de Dakar ɗum noon ko kamɓe kon tuma nde ɓe mbawi ñemtinde sifande woni signature Ousmane Sonko hoore jaggoɗo leydi ndi Sénégal e nder nden sifande ɓe mbaɗi fo kayitaji haaɓe dañi audience faade hoorejo jagorɗo mo leydi Libi beele ɓe mbawa yindirde e muɗum wattude kayitaji goɗɗi e goɗɗi kala beele ɓe dañi hen ngaalu kewgu no fewi Serigne Mbacké walla mbiyen Serigne Mbayya Serigne Mbayya Safiatou Sy Alhaji Mamadou Diallo ene wonde Ali Bamanko ko ɓeɗe hen goni wiyaɓe hen teɓa ko fate mayde Aziza Dabala kame baɗum waali ɓen jeegomo tumaɓe darima hande o yeeso procureur toon to tribunal Pikine Guédiawaye hande ɓe mbaloy to jamma ɓe gadiɗo kasoni hen debbo biyeteɗo Nabou Leyya mo ganduɗa hande o ne joofa peɗeli ko kañum ni udditi ngal ɗon demal ɗum ko caggal nde nanga Mamadou Lamine Diawo onne kadi holliti ko kaw mum biteɗo Ousseynou Diawo totti ɗum laaɓi e jaasi goɗɗo o noon biteɗo Fallou Diop koko dogi suwa tawo yiitede ɗum ɗo henna uddi kumpital men e nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jaɓɓorɗen ko musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hirema ceernam Sar Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV Sar Abdoulaye Sarr ko adi kabaruji men e nder leydi Mauritanie ko erango fedde heblo sukaɓe Afrique woni HCSA taw ko leydi Mauritanie sengo Nouakchott lamorgo leydi ndi artiɓe fedde nde noon ene mbaɗi erango faade dendagal jeeyaɓe cetal ngal fedde nde taw ko cetal Nouakchott e dendagal yiɗɓe abbitade nadde fedde nde tawateɓe nder Nouakchott wonde kay eɓe jogui batu kuftidingu ngun batu noon ko ñande aseta 31 lewru août ndu gonɗen ɗu sanga 16h woni 4h to galle ceerno Boubacar Gaye ene tawe to PK7 Nouakchott galle o noon tawate tigui ko caggal jeeriyel PK7 walla kadi waɗɗani hakkude goudron ceernuɗo hakkude PK7 e PK8 lawol kay faade ancien Sonelec kala garɗo ha on diwan kala kay jiɗɗo yitude galle o walla jiɗɗo hebde kabaru ko ɓuri ɗo labtude aɗa wawi jokkodirde e ɗiɗo numéro ji mbatta ko 46 54 54 20 notre ma ko ceerno Boubacar Gaye walla mbaɗa 46 44 58 86 notre ma ko Hadji Dioba walla kadi mbaɗa 46 45 95 05 ma hawre Abdoulaye Salli Diallo dendagal Nouakchott naɓe jeeyaɓe fedde nde e yiɗɓe abbitade e fedde nde kala ene nodda nde garata e keewal gara e peewal mbiɗen ko ñande aset 31 lewru août woni aset paaɗo ɗo sanga 16h woni sanga kayis takkusan to galle ceerno Boubacar Gaye ha joni kabaruji men nder leydi Mauritanie catal biyetegal CSA woni commissariat à la sécurité alimentaire ɓe pecciri no gase 4 tonnes taw ko guura to hoddela garbi faade kay e ɓen taweteɓe oɗo saaha e yoɗaru caggal tuɓoji kewɗi ndiyam cippinoɗi toon ha kay waɗino hewɓe laatima sinistré en guura ka noon ko gueɗe ɓurɗe hatojinede saabu ko maaro nebam wondude pâte alimentaire woni macronoji e ko nandi hen wondude sukara e gueɗe baɗi noon ko ñande aleta ɓennuɗo noon ɗum feccira toon ɗum feccama noon e 321 foyre woni famille ko taw kadi kañumen woni peccaɓe ɗiɗon nogas e nayya toon guura tawi ɓurɗo kay hatojinde hen ɗum noon ɗin noon kadi ɓuuri feccede koye ndiɗɗo commune aji ɗiɗi woni commune aji ɗi tawateɗi e nder Mouqata mo Ayouna on woni commune biteɗo Boy commune
biteɗo duwoy rara e commune wiye Tinna Hamed ko ɗiɗo commune aji ɗiɗi ɓuuri herrade kaɗon guura ko gouverneur par intérim noon Mohdela Garbi hono biteɗo Mohamed Abdallahi Cheikh Sidiya ko kañum ardi cérémonie peccirgol kaɗon guura ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoore jagorɗe leydi Espagne hono Pedro Sanchez ko talata hande o tijja jillu makko e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jillu ngu noon ko balɗe tati o waɗata e nder Afrique balɗe tati ɗe noon ma o yaa e to leydi Mauritanie ma o yetto leydi Mauritanie e to leydi Gambie e to leydi Sénégal addatamo noon e nder ɗeɗo leyɗe kala woni mujibu jillu ngu noon ko yewtidde ardiɓe leyɗe ɗe e ƴettidde mumen peeje kay haɓade ko fate ɗanne suuɗeɗe woni clandestin en teskade kay oɗo saaha joni hewɓe taw ko fiyoɓe ngoɗo maayo wiyetego océan Atlantique ɓe ƴaɓoroto île Canaries gam natoyde toon to leydi Espagne e nder dongre Europe kala ko ɗum yinno ƴettude peeje kay haɓade ɗeɗon ɗanne suuɗe ko ɗum woni ko addatam e nder leydi Mauritanie kanko Pedro Sanchez noon waɗi ngol ɗo wattata laabi makko ɗiɗi jillu makko e nder leydi Mauritanie e nduɗo e nder ndeɗo hitande darinde saabu lawol makko gadnol kay o wonno kene wona joni lebbi jeeɗiɗi o waɗi noon jillu makko ngol lawol noon o ordino koye hoorejo commission fedde union européenne biteɗo Ursula von der Leyen ko on ordino nguɗon jillu garwanigu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident waɗi e dow lawol tawa kay koye nder wuuro Guéru altine hanki o e nder wuuro Guéru ngo e hoore mum neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum neɗɗo goɗɗo kadi barmi hen ko otoji ɗiɗi noon kañumen pelɓodiri tawi hen oto goto doganno dogɗum fakkinde no fowi woni ko wiyete excès de vitesse Mouhtar Wula Limam noon ko député Guéru o ari tigui ha to accident waɗi ɗo o erima laamu ngu noon nde wawa tigui waɗanɗeɓe ko wiyete tigui nde waɗantaɓe ko wiyete des balises walla mbiyen ko wiyete tigui des panneaux de signalisation haaɓe mbawa tigui andude tawa kadi sofere ɓe ne ganda lawol ngol usta accident ji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident kulɓiniɗo waɗi e dow lawol Nouakchott faade Rosso ko otoji tati kañumen foof pelɓodiri waɗani mayɗo kono noon waɗi tigui barmuɓe hen teskama noon ambulance leeli arde notitade hen ɓen so fabade ɓeɗon barmuɓe nawde ɗumen to cuuɗi safrini teskama kadi police e gendarmerie hay goto arani kay notitade e oɗon accident o noon waɗi koto PK 50 koye on nokku kadi accident wanno ñande aleta ɓennuɗo ɗo tawi ko auto mo hinde 4x4 kañum tigui yanno ɗon ha waɗi callo barigal waɗino neɗɗo goto wasino hen fittade mum neɗɗo goɗɗo kadi barmino hen taw saabino ɗum koko wiyete excès de vitesse ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Mbouta hono jento Mbouta ministére de l'intérieur mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde cukalel gotel ma yi e yoylari tawi o to Mbouta kadi école aji kewɗi e koɗanɗe kewɗe boni toon laabi kewɗi kadi boni toon tawi foof noon saabi ɗum ko towoji kewɗi ndiyam jippiɗi toon e ɗeɗo balle kono noon kadi e nder yoga e région ngaji leydi he kala tinama galleji école aji e laabi e matériel kewɗo boni e nder ɗiɗon région ngaji koto leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde towde e wittoji scientifique o holliri tigui wonde kala ko fate boursiji tawa kay ko boursiji fade caggal leydi honande ɓen étudiant ji heɓannoɓe kay ko fate ɗina janggoyɗi ɓeydoɗe jangde mumen caggal leydi ɗina boursiji noon hankkati herottoɗi tan ko ɓen joguiɓe master walla joguiɓe doctorat adan kala keɓɗo kay baccalauréat woni le nouveau bachelier ha tengti noon e ɓurɓe ngarude banggue toɓɓe ene kewno hebde ɗin bourse uji jokkoya jangde mumen caggal leydi o holliri noon ɗum noon koko natti ha laaɓi e oɗo saaha joni ɗin bourse uji teroto ɗum caggal leydi tan ko joom doctorat ji walla joom master o holliri noon kanko ministre o wonde oɗo saaha joni laamu leydi Mauritanie waɗi école aji mawɗi no fewi université ji mawɗi e nder leydi he tawi ko ngarɗuɗe e jaaduɗe e jamanu ɓe mbaɗi tigui ko wiyete kadi campus universitaire mo walanteɗo Allah bawɗo jaɓɓade fodde 1 ujunere étudiant tawa kadi koye nder leydi hen ɓe kolliri kadi wonde université kesso tawa ko numérique nana tigui e golle mum ma he nder leydi he foof noon ko beele sukaɓe ne mbawa janggude hano hannirta ni e nder leydi mumen ɗum noon tawa kay kala keeɓowo bourse fade caggal leydi tawa ko joomum koma heeɓi master mum walla heeɓi doctorat mum musidɓe tedduɓe Abdoulaye Sarr gasi ha laabi ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji men e ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie e sowtowol musidɗo moon sehil moon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo Haali Abouba golle ma jooɗi peewi kumpital men en gendi leydi Mauritanie suudu sardeji leydi Mauritanie tijji gouvernement hoore jaggoɗe leydi Mauritanie ɗum waɗata ko nayi lewru fanduɗo henna ndu taw koye ɗaɓɓande mawɗo leydi ndi Haali Abouba météo mo leydi Mauritanie no mbiye kewɗa
haalirde wonande buuɗalma yurmede alata talata hande on jaafuɗon wonande météo ji ne kollitayi kala saaha diƴƴe kewɗe ma jippo météo leydi Mauritanie holliti ɗo e dimanche ne gasa yogay étage nder leydi Mauritanie ma diƴƴe kewɗe jippotoon ko wayno bassiji ɗi noon kadi asaba guilimaka ha faynma gorgola tagan noon kadi barahna kono kadi teskama ma nguleki ƴellito hakkude alarba e alhamisa woni nokkuji hakkude 4 degré ha 4 degré sen jiwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena armée leydi Mali koñinkoɓe leydi ɓe fama jaltini communiqué ɓe kolliti patrouille mabɓe moɓe gonno ɓe dartini convoi goto mo ganduɗa moɓe mbaɗi localisé moɗuma taw koye ballala ndiwa mabɓe kaɓe iniri daddo jano ko yiloyade toon to Anfis e lawol Tassalita ɓe mbawi derguide toon otoji ɗiɗi ɓe joɓima pittali jeegomo ɗum waɗi ɗum ko koñinkoɓe leydi Mali ɓe tetti armée ji kewɗi taw kadi armée ji paano koye ɓen joguitiɓe taw ko waɗoɓe janguji mumen e kala saaha taƴodiral hakkude leydi Mali kame Danemark ɗum holliti ɗum ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Danemark dartini ambassadeur muɗum itti walla ni uddi ambassadeur muɗum tawite to Bamako ha toon to Wagadugu kala hakkude Burkina Faso e Mali ɓe natti laatade ɗon konngol gotol ngol o yaltini o holliti ɗen leyɗele ardi ɗum ko laamu militaire taw kadi koye sifa kuddata ko ɓe keptinani jeeyi sababu uddude ɓe taƴɗe ngal ɗon jokkodiral ha diwa ɗiɗo henna sahaji armée leydi Mali ɓe kolliti e nder opération goto mo ɓe inniri Mali ko taw kadi koye koñinkoɓe leydi Fama ɗum ko ñande 25 toon to Tine Jowatina ɓe kollitine tawi nder région mo Kidal fiyande nde ɓe mbaɗi toon ɓe teɓɓiti pikobaji ɗiɗi ɗin noon ne jolluno kaɓirɗe kewɗe no feewi ɗon kayɗe holliti ñiŋali kewɗi wonande taw kadi gaɗa ko nden fiyande nde ɓe mbaɗi nde ɓe jooɓima pittali sukaɓe ɓe kolliti ɓe jooɓaki pittali sukaɓe jooɓi ko pittali taw kadi ko ɓen joguitiɓe armée ji aɓe gandi ɗo ɓe liɓi nde ɗon fiyande keddotoɗen koye ɗen piyande hanki jamma sanga 2 heures jamma toon to natirde ñorodi Sahel jamma no gasi jeegoma e jofino gasi jeeɗiɗi sanga 2 heures jamma waktuji ɗiɗi pellodiral hakkude koñinkoɓe leydi Mali kame groupe joguitiɓe armée ji ɗum koye lawola Yuri Gajaba e wiide jayde witene Mali jeeɗa ko ɓen kolliti ɗum nden fiyande waɗi wulde jaw waɗani hen noon mayɓe en keɓani ko laaɓi so tawi waɗi hen gañiɓe jayde holliti ma artoye ndeɗon fiyande joguitiɓe on armé mbawi tigui duñcede ha mbawi yaade boli mumen taw mbaɗani ɗon taw hay bonande wotere ma en garto hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde o wiyete koɗa Hiru Ba ko goto e terɗe M5 RFP kanko tigui duppi deftere Sokela Kogela Mayiga ɗum noon o waɗi ɗum koto conseil international de conférence de Bamako ko ɓe inniri CICB ko toon tigui o waɗi ɗum ko ñande 25 nduɗo henna lewru ɗon ɗo terɗe M5 RFP yaaduɓe makko ene luli toon o ñiŋali kewɗi no feewi faade horeji jaggoɗo leydi ndi kanko on Sokela Kogela Mayiga sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry hanki o tambiɓe transport kame syndicat ji mumen oɗo saaha hanki hay goto yahata kalɗo jiɗɗa yaade ko caɗele to banggue taxi ji motoji otoji kala wonti ko caɗele boli Conakry hanki jeewi no feewi ɗum noon ko natandeɓe hofgo ngam wullitade guuɗali police ji ne tampiniɓe kalɗo dariɗa ko ma mofa totta ɗum noon oɗo saaha aɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi hanki o ko jonde kaldigal syndicat ji mabɓe kame jagorɗo tambiɗo yagara ala kala sifande nandirande hen ɓe kolliti ñande 31 nduɗo henna lewru wonata ko aset paɗɗo hen o maɓe mbat moɓodiral otoji ɓutti e tokosi kala hay goto woto dognu ɓe tampi no feewi ɗiɗo henna guuɗali police ji e tampinɓe ɓe kala saaha to Guinée Conakry rafi o ɓiyetede bade baaɗi mo ganduɗa ko ɓooɓe mettuɗe laarde taw kadi ganduɗa ko jawɗe rabde kene foto wonde kan woji jiitaɗi ko jeenayya
taw kadi koye nder leydi ndi hayso tawi woni catal tammigal on fannu holliti yani hewɓe kolliti oɗo saaha hewɓe tawama ne gondi hen to Burkina Faso wargo musgo wannongo ñande nogas e nayyi ndiɗo hen lewru ha hande kay finoɓe toon to no ko biteɗo Barasologo ha hande kay ɓe gondi e caɗele e bojjiɗi ciltata ɗum kene fotode temedde ɗiɗo neɗɗo pittali men guitta woni hen ni galda e heblo ko wallitiɓe armée leydi ndi jiim holliti ko kañum tigui waɗi nden fiyande yoɓi ɗin pittali temedde ɓe nina to Wagadugu gam safroyade porte parole gouvernement erima finaɓe ten to Kaya e nder diwan o kala kamɓe kalde ɓe gonata neɗɗo goto gam dartade ɗeɗo henna piyanɗe ɓe mbasa hulde ɓen waɗɓe ɗeɗo henna a boneji to Niger ko en tolno e nogas e jeeyo nogas e jeeyo criminel taw ko bandiji taw kadi ganduɗa ko awoɓe tokkerol hakkude leydi Nigéria kame Niger ɓe biftoto yimɓe ɓe lamdo halisaji kewɗi toon to région mo Maradi ko ɓen nanga yoga e mabɓe pittari men guitta ɗum ko ñande nogas e joyya nduɗo hen lewru holli ɗum ko état majeur général armée leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire échangeur taw kadi ko maɓe inniri échangeur de l'amitié entre Côte d'Ivoire e Zappo mo ngaalu mum woni nogas e 5 milliards koppreje francs CFA ko kañum jogori hollirede ɓiɓɓe gendi leydi ndi ɗum noon waɗata ko ñande 30 ñande aljuma nde ko ñande hen ɗum waɗata taw ko cikko hooreji ndi jogori wadde ngal baɗala ɗum noon koto Carrefour mo Soli Bara taw ko juutendi ma wonoyi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom métre taw koye juutendi oɗo hen échangeur mo ganduɗa ko ngarɗuɗo taw koye dawal ɗimmal teskangal leydi Côte d'Ivoire hande o Abidjan ene ɓuura tan e kala ñalawma ngarɗude hollirde développement faade e gueɗe ɓamtare to Libérian ko ivoirien goto nanga toon biteɗo Abou Keita wo nanguira ko huuɗo bonko heew kono feewi héroïne no wonde cocaïne ma wonoyi kiloji 3 piccal jeegom mo jarmum wonoyi 67 million toon to Monrovia o saha mo tawi juuɗe ɓen dadiɓe RDC Congo laamu leydi ndi yonnani hay seeɗa wonande kay diplomate uji leydi France tato tampinanoɓe ɗum ko ñande nogas e nayyi ndu lewru ne jeefi joyi aɓe gartanno toon to galle mabɓe ko police haɗi ɓe ɓittiniɓe waɗiɓe tigui dillere mawde no feewi ha laamu leydi France holliti hen metti mum mawɗe no feewi jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Congo holliti hen sunare mum e mettere mum no feewi to Soudan toonne kadi ko mayɗeli kewɗi mbaɗi toon wi jaagoɗo cellal ɓalli ɗum ko caggal nde barrage ma e mabɓe fusi 132 jaadi e ndiyam kene tolno 129 ujunere pawɗo 650 sinistre ɓe ngalaɗo koɗi ɗum woni ko windita e nder leydi ndi joolam jaɓeri jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodje ma fuɗɗoro to leydi France gardiɗo télégramme hande ne jokki waɗede garde à vue e nder leydi ndi Alhassane Oumar Mbodje jaam hiire maɗa mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en salmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon ko Pavel Durov jeyɗo télégramme ɗum noon o ɓeydanama kay garda makko à vue e toon to lamorgo leydi hono France hono Paris fodde 12 wiyete fraction ene fawa e dow makko ha hande toon ɗo leydi hono France ene wayno dey ha e oɗo saaha mo gonɗen kamɓe dey ɓe jogaki taw gardiɗo hono jagorɗe balɗe 50 ko kamɓe kay ndeɓe gonno suɓade kay ɓen sarɗiyankoɓe ɗum noon kanko gardiɗo hono leddi Emmanuel Macron o wawi kadi yewtidde e wone ɓen guila kay ñande altinare nogas jogom lewru oto ujunnaje nogas e nayyi woni dawal makko hono gadanal e wawde kadi yiide e wone ɗin tagata ko landaji gam yewtidde mumen ɗum noon ko addi ko amo waɗa kono dawal makko hono ɗirɓagal puɗɗotogal e ñalawma tagata ko taw ko ñalawma puɗɗiɗo kadi ko ñalawma taw kadi ko hanki o ɗum noon taw ko dawal makko ɗirɗogal e gam yewtidde e wone ɓeɗon ardiɓe ɗin landaji ko ɗum wawa ko joɗoɗade e mumen taw kadi ko wawde kadi rendinde wone ɓen kono nde Marie Le Pen en Jordan Bardella en eko nandi hen ɓe mbawa kono yewtidde hen gam o daña hono peeje wone ɗen nde tawno wonde e oɗo saaha o yiɗi kay ko kadi ko riwtude wone e ɗin taw ko parti de gauche en ɗum noon ko ɗum woni fandare e nde oɗo
gendarme de kanko ni wasi ko fitanu mum wonno ko ñane altinaare no gasa jogob lewru ndu gonde du tagal kay ende waɗano e golle makko e ɗin laabi ko ɗon to wiyete Alta Maritime ko ɗon oto yoɓi hono fittandu ono makko noɗo kaldini tagal kay no parquet mabɓe to grâce wini oɗo noon teggui ɗon noon ko martaba ko joom martaba to ko towɗo to ko peloton autorisé koye ino motoji wonno ɗum ko nde tigui waɗano hono contrôle taw koye commune taw ko Mogin yaltirde ɗon wuuro ngo ko a witte ko ɗon oto o wawi kon yoɓade kono fittandu makko toon to Danemark toon dey ene wayno ko to ɓe guddi kamɓe joɗɗorɗe mabɓe toon to leydi hono Mali kañum e leydi hono Burkina Faso ene wayno ɗo ko États-Unis d'Amérique wono paɗen ko addi noon aɓe mbaɗa wotoji mabɓe ñande 2 lewru novembre garowo o ɗum waɗi noon kamɓe hakkude mabɓe e nder jotidiral hakkude leyɗele dendu Amérique kañum e Chine ene jokki ha hande ɗum waɗi noon e ñalawma taw kadi ko talatare nde ma waw kay ñalawma hande o nogas jeeɗi lewru jukku ujunnaje nogas e nayyi lawol gaɗanol ko oɗo conseiller ko fatti e sécurité nationale de John Biden maw yaɓat toon to Pékin gam waɗa toon hono visite makko balɗe tati o yeera kanko biyeɗo hono Jacques Sylvan ɗum noon o wawa kadi yewtude on gardiɗo hono leydi ndi ɓe mbawa kadi tafde taw kadi ko pottital hakkude kanko gardiɗo hono leydi hono Chine Xi Jinping kañum e John Biden o wawa kadi ƴewde ñalawma mo potata kay hono yimɓirde ko addi kay wonde kadi on John Biden ene serta e laamu Russie ko ɗum de wonlowno lowɗen e wowru ko fatti e joolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsano Oumar Gorko Massar Lobou gam weltare Ayawo TV gam weltare Ayawo TV Alhassane Oumar Mbothia joolam jaɓeri golle ma jooɗi peewi no feewi to leydi Mauritanie musidɗo men Haali Abouba e rango heblo sukaɓe Afrique kame kumpitala leydi ndi golle ma jooɗi peewi no feewi to ndera leydi to ha toon to cangol babaɓe ene tawe nder commune mo ene tawe e nder diwan Beele kame toon caɗele taweteɗe toon ɗe kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena musidɓam tedduɓe